Weltaare ɓiɓɓe Fulɓe, anndu diine ma, fedde heblo sukaaɓe Afrik, takkosaana yoni to Fasu Debe, to Gawi Nane, to Madina Laheri, Kolomina, Gedema, ko on wattu yoni haa ton to Gajaba Kajel, Gajaba Mbomo Yaɓe, ko noon ko ɗin wattuuji yoni haa ton to Koose Karta, to Sewnde Maɓuɓe, haa ton to haalirde Pinal Ñooro, kabaruuji men coftal ɓalli taw ko ɗemngal Pulaar kikitande o. Puɗɗorɗen ko ton to leydi Itali, haalen kay ko faati e Serie A mo leydi Itali, ñalngu 27jo. Ɗen ɗon fotide kala koye kikiɗe hannde de yuɓɓinte ton to leydi Itali, to leydi Espagne, man haal ko faati e La Ligue Santander mo leydi Espagne, ñalngu 29. Ɗen ɗon foti koye kikiɗe hanki ɗe fuɗɗa yuɓɓinede ñalawma hannde, ɗe jokki ma ɗe jokku e ñalawma janngo ton to leydi Espagne, ton to leydi France, man haal ko faati e Ligue 1 mo leydi France, taw koye ñalngu 30 ɓooɓi. Ɗum ɗon fotine kay e ñalawma hannde ɗe fuɗɗama yuɓɓinede ma ɗe jokku yuɓɓinede ñalawma janngo ton to leydi France, to Bundesliga mo leydi Allemagne. May haal ko faati e ñalngu 27, ɗen ɗon fotini kay oɗo saanga ɗiɗe jokki yuɓɓine ton to leydi Allemagne, ton to Premier League mo leydi Angleterre. May haal ko faati e ñalngu 30jo, ɗen ɗon fotini kay hiɗe jokki yuɓɓine ton to leydi Angleterre. So wattu hokkima yaha ton to dowlaji Afrique, to leydi Mali. Haalen kay ko faati e Première Division mo leydi Mali, ñalngu 6jo, ɗen ɗon fotini yoga e majje yuɓɓinama e kikiɗanki. E kikiɗande ma potital gootal yuɓɓine ton to leydi Mali, to leydi Mauritanie, Ligue 1 Mauritanie, ñalngu 11jo. Ɗen ɗon fotini kay yoga e majje ma yuɓɓine kikiɗande, so wattu hokkima en yiiloy ɗen ɗon foti ton to leydi Mauritanie. Musidɓe tedduɓe, waɗan waɗde jooni njañoɗen. Jam ñalle mon hettiyankooɓe, aya weltaare ɓiɓɓe Fulɓe, anndu diine ma, fedde heblo sukaaɓe Afrik, ñalawma ko hoore biro 3 lewru seeɗto hitaande 2021. Kabaruuji men coftal ɓalli taw ko ɗemngal Pulaar en mbirɗen e ngardindi kabaruuji. Fuɗɗorɗen ko ton to leydi Itali, haalen kay ko faati e Serie A mo leydi Itali, ñalngu 26jo. Ɗen ɗon potite kala koye ñalawma hannde tigi ɗe yuɓɓinte caggal kay ton to San Siro, ko AS Mbo Milan kañum tigi jaɓino Sampdoria. Ngal ɗon potal noon ko 1-1 woni kongal gayniri ɓen ɗon wiyeteeɓe Sampdoria noon e ngal ɗon potal. E kikiɗe hannde ɓe waawi heɓde kartal boɗewal, kono noon haɗan kay ɓe waawi kadi heɓde ɗekki ton to San Siro, ton to leydi Itali. Ɗen ɗon poti jokkin hakkunde Atalanta mbo Bergamo kañum tigi jaɓɓino Udinese. Ngal ɗon potal ne kay ko Atalanta Bergamo kañum tigi fooli Udinese baluuji 3 wondude e baluuji 2. Benevento kañum tigi jaɓɓino ɓen ɗon wiyeteeɓe Parma. Ngal ɗon potal noon e kikiɗande ton to leydi Itali ko 2-2 woni kongal gayniri. Elias mbo Verona kañum tigi yilloyino ɓen ɗon wiyeteeɓe Cagliari haa ton to Sardegna Arena, kono ngal ɗon potal ne kay e kikiɗande ton to leydi Itali ko ɓen ɗon wiyeteeɓe Elias mbo Verona kañum tigi fooli Cagliari haa ton to Sardegna Arena baluuji 2 wondude e ndiga. Genova kañum tigi jaɓino Fiorentina. Ngal ɗon potal ne kay ko 1-1. La Viola noon e ngal ɗon potal ɓe waawi kay heɓde kartal boɗewal, kono noon haɗan kay ɓe waawi heɓde ɗekki ton to leydi Itali, ton to Serie A mbo leydi Itali. Ɗen ɗon poti jokkino hakkunde Lazio mbo Rome kañum tigi jaɓino La Spezia. Ngal ɗon potal ne kay ko Lazio mbo Rome kañum tigi fooli kay La Spezia ton to Grand Stade Olympique mbo Rome baluuji 2 wondude e baliyel gootel. Ɓen ɗon wiyeteeɓe Lazio mbo Rome noon e ngal ɗon potal e kikiɗande ton to leydi Itali ɓe waawi kay heɓde kartal boɗewal, kono noon haɗan kay ɓe waawi heɓde polgu maɓɓe ton to dingiral Grand Stade Olympique mbo Roma, ton to Serie A mbo leydi. Ɗen ɗon poti jokkino ton to dingiral on ɗon wiyetee Diego Armando Maradona ngal Napoli, hakkunde kay ɓen ɗon wiyeteeɓe Napoli mbo Kalidou Koulibaly kañum tigi jaɓɓino Crotone. Ngal ɗon potal ne kay ko Napoli mbo Kalidou Koulibaly kañum tigi fooli kay ɓen ɗon wiyeteeɓe Crotone baluuji 4 wondude e baluuji 3. Ɗen ɗon poti jokkino hakkunde Sassuolo kañum tigi jaɓɓino AS mbo Roma. Ngal ɗon potal ne kay ko 2-2 woni kongal gayniri. Oɗo saanga noon derby Torino no fetta kay ton to Grand Stade Olympique mbo Torino, hakkunde kay FC mbo Torino kañum tigi jaɓɓi Juventus mbo Cristiano Ronaldo. Siftinorde noon ngal ɗon potal kay ko potital derby caggal kay FC Torino e Juventus kala ko équipe aji ɗi wuro Torino ton to leydi Itali. Ngal ɗon potal noon e oɗo saanga kay hingal yaare hojomaaji 20 taw koye daawal gadnal, kono noon ko Juve kañum tigi fawi taw e dow FC Torino baliyel gootel wondude ndiga. E kikiɗe noon uddaɗen noon potiti ñalngu haa laaɓa kay ko hakkunde kay ɓen ɗon wiyeteeɓe Bologna kañum tigi jaɓɓoto Inter mbo Milan saanga wattuuji 20 fawɗi hojomaaji 45 wonande eeruji Europe. Sen nimima ton to Serie A mbo leydi Itali, no mbirɗen e ngardindi kabaruuji men coftal ɓalli taw ko ɗemngal Pulaar, faden ko ton to leydi Espagne. Haalen kay ko faati e La Ligue Santander mbo leydi Espagne. Ɗen ɗon poti ñalngu 26jo koye kikiɗankinde fuɗɗa yuɓɓinede ton to Ciutat de Valence, hakkunde kay ɓen ɗon wiyeteeɓe Levante kañum tigi jaɓɓino Huesca. Ngal ɗon potal ne kay e kikiɗankin ko Huesca kañum tigi fooli kay ɓen ɗon wiyeteeɓe Levante haa ton to Ciutat de Valence baluuji 2 wondude ndiga. E kikiɗan noon ɗen ɗon poti jokkin ton to Los Carmenes hakkunde FC mbo Granada kañum tigi jaɓɓino Villarreal. Ngal ɗon potal ne kay ko ɓen ɗon wiyeteeɓe wiyeteɓe Villarreal kañum tigi foli FC mbo Granada ha toon to Los Carmones balluji tati wondude ndiga. Ɗen ɗon poti noon ɗe jokkin toon to Valdebebas hakkunde kay Real mbo Madrid kañum tigi jaɓɓino ɓen ɗon wiyeteɓe Eibar. Ngal ɗum potal ne kay ko Real Madrid kañum tigi foli Eibar balluji ɗiɗi wondude ndiga toon to leydi Espagne. Kikiɗan ɗe uɗa ɗen ɗon potite taw ko yuɓɓinteɗe ñalawma hannde o sanga wattuji 18 fawdi hojomaji 30 hakkunde kay ɓen ɗon wiyeteɓe Osasuna kañum tigi jaɓɓoto Getafe. Ngal ɗum potal noon kangal tigi uddata kay potite yuɓɓinteɗe kikiɗande ko fati e ñalngu 29 toon to La Ligue Santander mbo leydi Espagne. Toon to leydi Espagne no heddoɗen ɗen ɗon potite maɗe jokku e ñalawma janngo sanga wattuji 14 ɗi fawana e hojom wonande e ruji Europe toon to wuro ngo Vitoria. Ko équipe mbo Vitoria wadde on faami ko Deportivo mbo Alaves kañum tigi jaɓɓoto Celta Vigo. So e noon ha wattuji 16 fawi hojomaji 15 maɗen ɗon poti jokkay hakkunde kay ɓen ɗon wiyeteɓe Elche kañum tigi jaɓɓoto ɓen ɗon wiyeteɓe Real Betis mbo Séville wadde kay on faami ko derby Andalusia wulɗi jaw kay watta toon kikiɗe janngo toon to leydi Espagne. Toon to leydi Espagne nana kiki janngo maɗen ɗon poti jokkay sanga wattuji 18 fawɗi hojomaji 30 wonande e ruji Europe hakkunde Cadiz kañum tigi jaɓɓoto FC mbo Valence e kiki janngo noon pottal ɓurgal fadede kay toon to Ramos Sanchez Pizjuán sanga wattuji 21 ɗi fawana e hojom ko hakkunde kay FC mbo Séville kañum tigi jaɓɓoto Atlético Madrid. Ngal ɗon potal noon ngal jeeya kay e potital ɓurgal fadede toon to La Ligue Santander mbo leydi Espagne tawno koye ñalngu 29jo toon to leydi Espagne. Sen nimima toon to leydi Espagne en mbirde ne gardindi kabaruji men coftal ballita ko ɗemngal Pular faade en ko toon to leydi France halen kay ko fate Ligue 1 mbo leydi France taw ko ñalngu 31 ɓiɗɗen ɗon poti koye kikiɗande ɗe fuɗɗa yuɓɓinede hakkunde AS Monaco mbo on ɗon wiyeteɗo Crépin Diatta kañum tigi jaɓino Metz. Ngal ɗon potal noon ko AS Monaco mbo Crépin Diatta kañum tigi foli kay Metz balluji nayyi wondude ndiga e oɗo sanga noon ɗen ɗon poti hiɗe jokki kay taw ko potital classico toon to Ligue 1 mbo leydi France hakkunde kay ɓen ɗon wiyeteɓe Paris Saint-Germain mbo Kylian Mbappé wonde Neymar Junior kañum tigi jaɓɓi kay Lille. Ngal ɗon potal noon e oɗo sanga kay koye dawal ɗimmal ngal woni toon to Parcos de Principe ko noon ngal ɗon potal ne kay e oɗo sanga ko Lille kañum tigi fawi taw e dow Paris Saint-Germain baliyel gotel wondude ndiga. Ngal ɗon potal noon koye dawal ɗimmal ngal woni ngal yaare hojomaji 65 toon to leydi France. Toon to leydi France noon e kikiɗande maɗen ɗon poti jokkay sanga wattuji 21 ɗi fawana e hojom hakkunde kay ɓen ɗon wiyeteɓe Lens kañum tigi jaɓɓoto kay Olympique mbo Lyon. Ngal ɗon potal noon kangal tigi uddata potiti yuɓɓintede e ñalawma hannde toon to leydi France ko fati kay ñalngu 31 ɓiɗi e ñalawma janngo noon maɗen ɗon potite jokku sanga wattuji 13 ɗi fawana e hojom hakkunde Angers kañum tigi jaɓɓoto Montpellier. So e noon ha wattuji 15 yoni toon to dowlaji Europe maɗen ɗon poti jokku hakkunde Bordeaux kañum tigi huccodirta e Strasbourg. On wattu tan ɓen ɗon wiyeteɓe Lorient jaɓɓoto stade mbo Brest, FC Nantes kañum tigi jaɓɓoto ɓen ɗon wiyeteɓe Nice. On ɗon wattu so yoni ma stade Reims jaɓɓo stade Rennais toon to leydi France. E on ɗon wattu so yawti noon sanga wattuji 17 fawɗi hojomaji 5 wonande e ruji Europe maɗen ɗon poti jokku toon to leydi France hakkunde kay ɓen ɗon wiyeteɓe Nîmes kañum tigi jaɓɓoto Saint-Étienne. Kiki janngo ɗen ɗon potita laaɓa kay toon to leydi France sanga wattuji 21 potal Saydou Aboubaye ko hakkunde kay Olympique mbo Marseille kañum tigi jaɓɓoto Dijon toon to leydi France. Sen imimo toon to leydi France en mbirren gardindi kabaruji men coftal balli taw koye ɗemngal Pular faden ko toon to Bundesliga mbo leydi Allemagne haalen kay ko fati ñalngu 27 toon to Bundesliga mbo leydi Allemagne e ñalawma hannde noon yoga e potiti yuɓɓinam hakkunde FC mbo Augsburg kañum tigi jaɓɓino Hoffenheim. Ngal ɗon potane kay ko FC mbo Augsburg kañum tigi foli Hoffenheim balluji ɗiɗi wondude e baliyel gotel. Borussia Dortmund kañum tigi jaɓɓino Eintracht mbo Francfort mbo André Silva. Ngal ɗon potane kay ko ɓen ɗon wiyeteɓe Eintracht mbo Francfort kañum tigi foli Borussia Dortmund mbo Eric Haaland balluji ɗiɗi wondude baliyel gotel. Bayer Leverkusen kañum tigi jaɓɓino kay Schalke 04, Schalke mbo Salif Sané. Kono ngal ɗon potane kay ha hannde ɓen ɗon wiyeteɓe Schalke mbo Salif Sané jokki fole caggal kay nde Bayer Leverkusen foliɓe kay e ñalawma hannde balluji ɗiɗi wondude baliyel gotel. Ɗen ɗon poti noon jokkin toon to Bundesliga mbo leydi Allemagne hakkunde kay Mainz 05 kañum tigi jaɓɓino Arminia Bielefeld. Ngal ɗon potane kay ko 1-1 woni ko ngal gayniri. Wolfsburg kañum tigi fawi e dow FC Cologne baliyel gotel wondude ndiga. Toon to Bundesliga mbo leydi Allemagne heddoɗen ɗen ɗon poti ɗo e hojomaji setta maɗe jokkay sanga wattuji 18 fawɗi hojomaji 30 wonande e ruji Europe. Ngal ɗon potal noon hingal jeeya kay potal ɓurgal fadede kay toon to Bundesliga mbo leydi Allemagne taw koye ñalngu 27 hakkunde kay RB mbo Leipzig kañum tigi jaɓɓoto kay Bayern de Munich. So noon ha wattuji 20 fawi hojomaji 30 wonande e ruji Europe maɗen ɗon poti jokku toon to Bundesliga mbo leydi Allemagne hakkunde Borussia Mönchengladbach kañum tigi jaɓɓoto kay Freiburg toon to leydi Allemagne. Toon to leydi Allemagne ñalawma janngo sanga wattu 15 fawɗi hojomaji 30 ma den ɗon poti jokku yuɓne hakkude Stuttgart kañum tigi jaɓɓoto Werder Bremen, so noon ha wattuji 18 ɗi fawan hay hojom ma den ɗon potite jokku hakkude Union bo Berlin kañum tigi jaɓɓoto Hertha bo Berlin. Wadde kay on faami ko derby Berlin watta e kikiɗe janngo tan to Bundesliga mbo leydi Allemagne. Sen imima tan to leydi Allemagne mbirɗen gardindi kabaruji men coftal bali taw ko ɗemngal Pular faden ko tan to leydi Angleterre. Haalen kay ko fate Premier League mbo leydi Angleterre taw koye ñalngu 30 ɗen ɗon potite kikiɗan ɗe fuɗɗama yuɓɓinede hakkude kay Chelsea kañum tigi jeɗɗuno kay ɓen ɗo wiyete West Brom Albion. Ngal ɗon potal ne kay kikiɗan de Chelsea koko fiya hay dingiral muɗum baluji joyyi wondude baluji ɗiɗi. Ngal ɗon potal noon ɓen ɗon wiyeteɓe Chelsea ɓe wawi kay heɓde kartal boɗol, kono noon West Brom Albion fawi e maɓɓe baluji joyyi wondude baluji ɗiɗi. Derby United waɗin hakkude Leeds United kañum tigi jaɓno Sheffield United. Ngal ɗon potal kay ko Leeds United kañum tigi foli kay Sheffield United baluji ɗiɗi wondude baliyel gotel ɗo e hojomaji seeɗa. Ma den ɗon poti jokkay taw ko potite derby toon to Premier League mbo leydi Angleterre. Sanga wattu 18 fawdi hojomaji 30 hakkude Leicester City kañum tigi jaɓoto kay Manchester City e kikiɗan noon potal ɓurgal fadde ñalngu 30 ɓijo toon to Premier League mbo leydi Angleterre. Sanga wattu 21 ɗi fawana e hojom ko hakkude kay Arsenal mbo Pierre-Emerick Aubameyang kañum tigi jaɓoto Rebel Pool mbo Sadio Mané toon to leydi Angleterre. To ɗen e kiki janngo ma ɗen ɗon poti ñalngu 30 ɓijo jokku kay. Ma ɗen ɗon poti ñalngu 30 ɓijo jokku sanga wattuji 13 ɗi fawana e hojom wonande e heure Europe ko hakkude kay Southampton kañum tigi jaɓoto Brighton. So yaha wattuji 15 fawi hojomaji 5 ma ɗen ɗon poti jokkay hakkude Newcastle United kañum tigi jaɓoto Tottenham mbo Harry Kane. So noon ha wattuji 17 yoni toon to dowlaji Europe ma ɗen ɗon poti jokkay sanga wattuji 17 fawdi hojomaji 30 hakkude Aston Villa kañum tigi jaɓoto Fulham e kiki janngo potital udowal ɗen ɗon potiti sanga wattuji 20 fawdi hojomaji 30 wonande e heure Europe ko hakkude Manchester United kañum tigi jaɓoto kay ɓen ɗon wiyeteɓe Brighton toon to leydi Angleterre. Sen imima toon to leydi Angleterre ene mbirɗen gardindi kabaruji meɗen coftal balli taw koye ɗemngal Pular faɗen ko toon to dowlaji Afrique to leydi Mali. Haalen kay ko fati e première division mbo leydi Mali ñalngu jeenaɓiɗi ɗen ɗon potite kikiɗan kinde fuɗɗama yuɓɓinede hakkude e ɓen ɗon kay wiyeteɓe FC mbo Bakary Dieng walla kay wiyen AS mbo Bakary Dieng kañum tigi jaɓino AS mbo Nianan. Ngal ɗon potal noon ko AS mbo Bakary Dieng kañum tigi foli AS Nianan baluji ɗiɗi wondude e ndiga ka Sevare kañum tigi jaɓino Asom. Ngal ɗon potal ne kay ko Asom kañum tigi foli ka Sevare baluji tati wondude baliyel gotel. Ɗen ɗon poti noon jokkino toon to leydi Mali e kikiɗan kin hakkude US mbo Buguni kañum tigi jaɓino Real mbo Bamako. Ngal ɗon potal ne kay ko US mbo Buguni kañum tigi foli Real mbo Bamako baliyel gotel wondude ndiga US mbo Kita kañum tigi jaɓino LC mbo Bamako. Ngal ɗon potal ne kay ko LC mbo Bamako kañum tigi fola kay baliyel gotel wondude ndiga taw noon foliɓe kay ko ɓen ɗon wiyeteɓe US mbo Kita toon to leydi Mali noon. Ɗen ɗon potite kikiɗan kinde jokkino hakkude kay Korofina kañum tigi jaɓino kay Eiffage de Bamako. Ngal ɗon potal ne kay ko Eiffage de Bamako kañum tigi foli Korofina hay dingiral mum baliyel gotel wondude ndiga kikiɗan kine udno ɗen ɗon poti toon to leydi Mali ko hakkude kay AS mbo Police kañum tigi jaɓino Stade Malien. Ngal ɗon potal ne kay ko Stade Malien kañum tigi foli AS Police baliyel gotel wondude e ndiga toon to leydi Mali noon. Ɗen ɗon potite kikiɗande ma ɗe jokku ko noon ma en arto e maƴƴe taw koye kabaruji meɗen faaɗi toon to leydi Mali ko fati kay e ñalngu jeenaɓi jeɗen fona yaade toon to leydi Mauritanie. Haalen kay ko fati e Ligue 1 mbo leydi Mauritanie taw ko ñalngu 11 ɓijo yoga e potitno fata ko noon ma en arto e maƴƴe taw koye kabaruji meɗen faaɗi so hawri e weledal. Musidɓe tedduɓe, tiyankoɓe weltare ɓiɓɓe fulɓe, andu diine ma fedde heblo sukaɓe Afrique, ɗum tigi woni ko mi renno kabaruji meɗen coftal balli taw ko ɗemngal Pulaar ɗo yesso haalirde ko musidɗo moon giɗo moon Diallo Oumar Dembel Diallo to karallagal taw ko Adama Badi Pullo Gaynako gorko mbo Gurel Ndiaye to weltare TV ko Saydou Abouba kettikima laki jaam e jaam gene hirani.